woni soppis eɗen mbawi ɗo wiide piɗal ha heeri taw wonɓe ganda piɗal wiyete ko soppis soppis gorko no rokka ɗum debbo debbo no rokka ɗum gorko hay docteur ɓe soɓe cafra ɗum eɓe kewi wiide taw ko debbo yo ya addo e gorko so tawi ko gorko wiyete ko yo addo e debbo ɓe dokkide leɗɗe majjum pour ɗum wawa sellude kono ɗum ɗon kam lekki men mbiyeteki eriki ko sawre bohari batte piɗal par ce que ewode waɗata ewode nde wonata koye feɗɗude nder no muusa ina yaltanaka ranni il faut cifoɗen wonɓe ganduɗa mbiyata ko elle ko min cifotoɗa eyyi wadde haaldirde noon nde i waɗata ko ewode nder ina yaltinaka ranndi wona feɗɗude ɗum noon aɗa yi docteur ɓe ɓe jogui foɗɗere mbiyanma ko sa yaride 15 jours ƴetta wonde pour ɗum kono eeri ko antibiotique safrat ɗum ha hasmide eyyi so en duttimo to kalta to banggue prostate poos julɗo o ko dañi fo rokko o on ɗon ko hayso ko toɓɓere ari nawma tarode a foftataka ɗum woni hayso ko addata ɗum ko ɓodde haal ɓoɗin kalangel ngel kono posuji ɗi oɗo waɗata heewa totta oya on so yebalima tarode jooɗoɗa eruji ko ma goɗɗo heewade totta goɗɗo so waɗi julogel hakkude hayso toɓɓere ari tottata oya a wonta foftade e tarode wadde ko ceerno amadou wiruma ni so yaajani woni yulode haalani nde mbusuji ɗi oɗo waɗi julogel toxel ina toɓɓi tan totto oya on kam ko are mum fof fanatma ko tarode pour ɗum pour yidde wiidema ɗum jaaɓe men pobbi wiyete jaaɓe fowru jaaɓe kaɗɗe taw wona belɗe ɗe jaaɓe ngulumɓe woni jaaɓe fowru koɗe kaɗɗe tan ɗeya ko belɗe ɗen saɗa ƴettade a jahgol tarode dicce ɓadadir ɗe nattat